هجيبي مين لما بسم الله غيرني ساعد ما هجيبي مين لما بسم الله قدام راجل هاي هو ده سوغلان الفتان وما يسوى نادي هاي هو ده سوغلان الفتان وما نسوى نا مريتني يو ون لاول قول فو هبا كده هم نوكا كاليس تاوان نوكا هبي هم نوكا بوستا تاوان نوكا هبي هم نوكا أخلوتي جوة دي تاوان نوكا هبي هم نوكا نقول لهم بيت نمتن تاوان نوكا هبي كنا ألا ونا أبو ويلما ويلما أبو لينيو min mi wona politicien kono noon goɗɗo jaɗi gollowo tagimi noon jaɓandema ka gollowo gollanɗa ko aduna o fof saabu wonɗo kemnuɗa leñol ngol ɗo heɓani ɗo heɓano adan wonɗo kemnuɗa ngol a hemni leñol ngol international a hemni maritani e gueɗe maɗa basuji ɗi ganduɗa goto fof no yimnon ɗon jooɗani kono an so tawi a professeur noma kalis a heeɓi a ɗum leñol ngol yettotako ɗon ɓe mbarama ɓe tattinama ɓe guittama e palaceuji mumen ɓe gurdam mumen haɗama fewde ɓeɗo mana kaƴƴama windetade ɗo fof aɗa dañi ndenɗon darde ɓeɗo mbiyama ko maccuɓe kadi wona mboɗo wima ya rokkam kalis ala dokkuɗami koko ɓuuri tide ko dokkuɗami ko leñol dokkuɗami ko maritani dokkuɗami ko darde maritani dokkuɗami ko darde nde ganduɗa aɗa yeeyi fittano ma a fiyama a sokama ala fof ka waɗata ka proposama gueɗe foof kono ɗum fof a jaɓani an jaɓɗa tan ko hoorema jaɓɗa ko leñol ngol a faltaki noon sara kulle a faltaki pulla a faltaki jolfo a faltaki faɗa caman boɗeje ko yimɓeɓe yo goto fof heeɓ gueɗol muɗum alhamdulillah rabbil alamin allah e min ñaago allah noon garde ma nde yo aduna o nanani won noon darade wiye kalis nani wiye galle nani wiye enɗam nani nda ar kaɗa liggo mbiya ala min ko leñol ngol woƴimi ɗum wona hunde wemde sanni andi saykoumar sidiane koddaɗo ma e sérimar séri samba demba alimou tan wona o yehnima fellude jeeyani omo wawno hadde fuuto wona galle mabɓe ɗo uddete guɗal ma allah noon tuma hayde so noddi allah no jaago kono ala o yeehi ko fellude jeeyani an gonɗa koye fellude jeeyani ɗo gonɗa aɗa itta yimɓeɓe ɓoki aɗa hokka yimɓeɓe goto fof gueɗal muɗum ɗo foti heɓde ɗo aɗa dari nden darde min ñaagui allah ko yo allah walle neɗɗo fof ne kadi ganduɗo darde nde dariɗaɗen e keɗon leñol ngol e mana a yeyde wonki maki leñol ngol ina wawi tawtudema so tawtima kadi ma dañ gueɗal mbirama min ñaguima allah yo allah jumo gurnamma yo allah jumo gurnamma a haali a ubbiti mana ngalɗo a yeehi inal a yeehi wocci a yeehi kayhay alaɗa e haali ko majjuno fof a yiiti emin ñaago allah noko yo allah jumo gurnamma ɗum ɗo fof so tawi wonano an koko yiiti tanoka